e nder jangde dingiral caggal nde suka ummi e jangde nenire to bange ɗemgal suka ina timmitina no feewi kan mbawka e giƴirade mum ha e fedde mum dow jangde kelmeni e haala payka ka e ka laya e wuro e tenol e dawi gese e nder pijirloji mbaddu lumbogol e hakkunde makko e giƴiraɓe makko ko noonne o faggorto kelmeni so yehi raddo walla saro e dille guuranode nesuyankoje noon tawde majji te ala ko lomti ngal duɗal ngal suka hebleteno e mum sikki ala baawal suka o ɗemgal mum ma jaasu no feewi eno fonno waade ni baawal makko ɗemgal makko waɗat yolde sabu dingiral kudduɗal jangirgal aduna ko waɗeteno heen ko fof ina jojjuno e pernam suka o foti woni ko debbo walla ko gorko ko ɗum waɗi haalpulaar dewnoɗo e dingiral o jiiɗa baawal e jibinaɗo e fuuta mo yahani dingiral tawaka dingiral haalaka noon kadi juldu jeeri jibinaɗo wuuri e gure sambari ndendi en e ñallagal hande tippude heblo sukaɓe men mumtima gurɗen koye yonta mo ngunu fusi coppicari tawi ala ko saabi ɗum so wona taaridi e neesu men fittade ɗe gueɗe noon so firtima ina hasi ɗemgal jomumen so mayani waltoto sabu ko heewi e ɗemgal ne majjorto melew lomtogal ɗemɗe e pine ɗe gonaɗe men namdal darigal e yeeso men jujjungal jaabeede ko holno mbaɗeten ha keɓɓitoɗen lowdi nden jangde tawa eɗen jangina lowdi digiral ndi sukaɓe men gila e jimri ndi payka ka pijirloji ɗi ha e kelmeni mumen tawde hay goto ala hattan wawde hadde hunde woodede ko nonne kadi wurde nde walla hadde nde maayde ko gonga kono e yonta men hande e ñeñal e gandal ngal Allah rokki en ngal eɗen mbawi heɓitorade ɗum e ayawuji ko soodi kaaluji leppi haala e ko nandi hen sukaɓe men jangine hen fannuji gueɗe dingiral eɗen jurti so ndiɗo juɓɓudi tabitinama ma en mbaw notoyade e jeere winderiyankore nde tawa eɗen nawri ko men koɗo Allah ballintoɗen to ar wonde to wattande yo wallu en e daranade ndonu men pinaliyankewu beele eɗen keddoɗo e lesliyankagal men ha mbatten ñembede no leƴƴi jiitiniɗi ñembeteɗi ɓamtiɗi e yonta men ɗini jomam woto soyno jikke ya jaabo ko ñaguimami dental miijorde fulɓe windere hoorejo Penda Dia Kulol Amadou Tidiane Kane windiyanke musidɓe tedduɓe on jarama e kettugol men